بالله من الشيطان الرجيم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. الآية التي نبي النبي محمد صلى الله عليه وسلم قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا ممرتنتا هوري أم نفك كوبو ترى كم دب جمينو مو على درنgal kana wi andal magal ha Allah woni amma burna yimbe fu anda قل لا أملك لنفسي نفعا ممرتنا هوري أم نفك أجلبه كم فورة دم ودنا هوري أم ولا ضرا ولا ترى أرفعه كم الدنيا تدم أجنا نفس أم تانجي كايو an kam khairuji a heɓata ɗo ngam a andini ngam a wawini on waɗi aɗo heɓa khairu an bo mo sarri heɓata ɗum tangi an bo ngam a wawatani ngam a andani waɗi sarruɗo heɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam hanko ɓurɗo takle fuu nda ko o wi mi martinta nafsu am nafakka sakko mi fooɗa mi waddana nafsu am non torra bo mi wawata duñugo kam mi accana nafsu am senoy illa masha Allah koyna ɗum ko Allah muyi mashi'a Allah muño Allah ɗo a andata ko Allah seni ɗo muuyi to yaake ɗum jipporima yaake nden se a mara imana ko a nuɗɗina a gonɗina a anda daga Allah on ɗum ifti khairu a heɓi malla sharru heɓima nasalullah salamata wal afiya. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi fi goɗɗo muminijo ɗum kayɗini ɗum fi maako pat ɗum khairu to nini khairu wapimo ma o yetta laata kanjon ko ɓuranimo to sharri bo o muña laata kanjon ko ɓuranimo wala mo heɓata ɗum bo sona muminijo to hakkilayi imanago to famdiri goɗɗo yaake to sharri heɓimoɗo o wartana kanko sam malla bo yaake to khairu o yiɗi no fatorimoɗo o wartana kanko sam o yejjita ɗum koddirore Allah seniɗo on waɗata ɗum goo. annabijo sallallahu alayhi wa sallam Allah seniɗo wimo wi'u mi martinayi nafsu am nafakka sakko mi foɗana nafsu am non torra bo sakko mi duyana nafsu am wala ko waɗata fu ko ena ɗum muño Allah seniɗo. al imanu bil qadari khayrihi wa sharri nder darange imanaku joweego nuɗɗingo hoddirore Allah khayru be sharru fu kanjum woni ko Allah muuyigo muño Allah kiita Allah hoddirore Allah kuje tati ɗe wala mo andata sona yaake to ɗe ngari her muɗum. walaw kuntu alamul ghaiba annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi wondo to mi andi no birni ɗum ma gaba anni ko wirni acciyam lastaksartu min al khayri da mi ɗuɗɗinannoygo e khayru to ɗo wi inna hadha yuskilu ma taqaddama lana ɗo kam ɗum saklan seeɗa hawtade ɓe ko arti annahu tala ala jami'i mugayyabati dunya wal akhirah. annabijo sallallahu alayhi wa sallam o ɗellitinama dow birniɗi duniya be lahira fu o ɗellitinama dow maju nden fahintanoy ha ɗo bo o wi to nini o andi no birni ɗum yaake mon ka o ɗuɗɗinanno kuuɗe khairu o wina woodi cakli ɗum ton o wi ko won mana man annahu qala dhalika tawadu'an annabijo wiri bolwa ɗum ɗo dow yankinare aw anna ilmahu bil mughayyabi kulla malla bo andugo maako kuje birniɗe ɗo dow mobgal man on
ilmun min haythu innahu la qudrata lahu ala tagayyuri ma qaddara Allahu go'a andal oɗo andi andal amma wala bawɗe waylugo hunde nde Allah seniɗo hoddiri hunde man nde waɗan fa yakunu lmana hina idin mana latoto yake man kadi law kana li ilmun haqiqiyun bi an aqdira ala ma uridu wa hu lastaksartu to nini mi wodi no andal haqiqin kewal mi wawanno dow hunde ko mi yiɗino ukkuki hunde man nden kana mi waɗanno hunde man on nde ɗuuɗa waɗugo non ko laati hayru on noon mi umra ɗum waɗa ɗum ɗuuɗa andanɗo ƴaƴanɗo wiya andi birni ɗum jotta kam o fiiran ramɗuna noy o waɗirta hisabuna ko malla wala ba o andi o wiya o waɗan kanko o andi tan birni ɗum man to o waɗi ko o hefti ɗum ko ɗum gongani to nini Allah hoddiri hunde waɗanɗo o foti waylitirgo nde na to Allah hoddiray hunde waɗaɗo o foti waɗgo nde na ɗiɗi fuu ɗum waɗata to nden kam andal maako gongal wala bote her maagal accuma ɗum torranmo amma to oɗon no nuɗɗini hoddirore Allah ni o wala no ɓilla her majum annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi to mi laati miɗon no andi birni ɗum kam lastaksartu min alkhayri da mi ɗuɗɗinanno huugo ko laati khayru ko laati boɗɗum nafojum duniya be lakira fuu wa ma massani as-su'u kalluɗum mematano yam min fakrin iggo e talakaku wa gayri e tana muɗum lihtiraji anhu ngam rentoraki am her muɗum bistinabi ɓe luncitaki almadar torroji na ni kadi to nini o andi no birni ɗum kam da ko o wi nonnon bo kala mo andi birni ɗum kam fuu na o habdan o luncita kadi kala torrojum kam fuu yake nden ta ɗum heɓamo ɗon man ɗo bona ɗum heɓatako wala no non man laatira ɗon kam anda ɗum Allah seniɗo ko wirnika kanko tan andi hunde majum in ana wala ko mi laati illa nadhirun ko ena mi bagginowo mi hulnirowo binnari ɓe yiite lil kafirina heedi heferɓe buliɓe moƴƴere Allah seniɗo ɓe buliɓe sali rewgo Allah seniɗo goto takɗo ɓe umri bo ɓe ndewa ɗum nden ɓe sali rewgo mo ɓen man ɗo mi hulniranɓe to ɓe maayri dow majum ɓe yangada ka ɓe jangititte her yiite wa bashirun mi seynirowo bil jannati ɓe aljanna bo ɗon bo ha mo ɗowtani nelal go jaɓi rewi Allah seniɗo goto li qawmin yu'minun heedi yimɓe nuɗɗinanɓe heedi yimɓe gonɗinanɓe ɓe nani banni ɓe gerdi ɓe andi ɗum gonga yo kamɓe woni kisanɓe ko waɗi o wi li qawmin yu'minun ɓe hertorama ɓe innore ɗo ngam kamɓe woni nafitoranɓe be waaju be gonga kam fuu to wangi walladhi khalaqakum min nafsin wahida huwa kanko Allah seniɗo ay Allahu Allah alladhi khalaqakum hanko woni mo tagi on min nafsin wahidatin go e nafsu gotu nafsu man ɗum guye Adam annabi Adam Allah seniɗo be hikima maako nde o tagan annabi Adam woodi takle o artino o waɗi ha lesdi ɗo banul janni ɓe goni ha lesdi goo ɓe mbarotiri ɓe mbaji ƴiƴamji ɓe kuwi kallede Allah seniɗo leni malaika en mbari woɓɓe maɓɓe meedi woɓɓe maɓɓe dilli ha corɓe ha duuɗe nden ɓaawo ɗon Allah seniɗo yecci malaika en waɗan halfowo ha lesdi inni jailun fil ardi khalifa mi waɗowo halfo luuto heedi lesdi nden malaika en gondaɓe andi no ɓe yatogo ko waɗi ɓe giɗa Allah yedde ngam kamɓe tagaɗi no Allah seniɗo tagiriɓe ɗo ɓe wawi giɗa ɓe yeddata Allah seniɗo ɓe giɗa yigo go tagadi gondiɗo yedda Allah nden kala no anduɗa tagadi ɓi adama woni fu kamɓe nanon tagadi maɓɓe nder majum ɓe ngala haaje koltal ma sakko ɓe hola ɓe holatama sakko ɓe mara haaje koltal ɓe beelatake sakko ɓe ñama ɓe ɗonɗatake sakko ɓe jara yo ɓe gongata sakko ɓe ɗana malaika en Allah seniɗo waɗi a yiyata malaikajo be deydey no Allah seniɗo takrimo so nato o wayliti o warti suura gotka feere bana malaikajo Jibril wardanno dow suura sahabojo annabijo biyeteɗo Dihiyatul Kalbi ɗum goɗɗo boɗɗo masine yimɓe gi'amo damo oɗo joɗodi ɓe nulaɗo Allah ɓeɗo gewtida mo anda kam fu tamma ɗum sahabojo goo on a sema ɗum malaikajo Jibril ban ha hadisol Umar waddi no goɗɗo wari tawi min ɓe min ɗo joɗodi ɓe nulaɗo Allah limse daneje tal gasa ɓale hakkurum na yi o wardi dow suura ɓi adama ni kam goɗɗo yi'anmo amma so na non dow suura mako ka Allah seniɗo takrimo ɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam kañum ma winde ɗiɗi tan yi Jibril dow suura mum no Allah seniɗo takri ɗum
nde Allah seniiɗo muuyi tagaaki annabi adam jonta kam o waɗi o tagoto mo o umri malaika en mooɓi lesdinone muɗum fuu daneeri mboɗeeri ɓaleeri o hawri loopre goo nde ɗo jooɗi har ɗon goo ko nden ibilisu ɗon no kadi ɗo wondi ɓe malaika en duuɓi ujunejje o ɗon no rewa Allah seniiɗo nden o wari o yeddi Allah geddal gootal duuɓi goo fuu wonni fo o rewanno dewe goo fuu Allah ren en se tuuɓoɗen haa mobgal gedde meɗen fufu Allah seniiɗo foodi en bo en suumi lewru suuma haa wari ragare maaru Allah jaɓan en non tuubuuji men be kuuɗe men boɗɗe Allah jaɓan en Allah jaɓu tuubu meɗen bo nde o muuyi o tagi annabi adam ɗon go waɗi loopre goo yande nde o muuyi lattitingo mo neɗɗo ni kanko Allah seniiɗo o lattitini mo nden o wiyata daga annabi adama goo alladi halakakum Allah woni mo tagi on min nafsin wahidatin daga nafsu ngootu ngun woni adam alayhi salatu wassalam daga ɗon on mobgal tagdi fuu fuɗɗi an nder irawo julɗo nananɗo ko Allah jawmirawo ma wi takɗo mobgal takle accu useni tokkitango yimɓe hewoɓe ɓe mbiyamayo goɗɗo ɓalejo kam daga waadu on fuɗɗi kadi goɗɗo ɓalejo daga waadu on fuɗɗi nden nden boɗejo on na waadu ha goɗɗo waddu letergal gongal feere jotta kam ngal boɗejo ko danejo go mari nden ɓalejo wala iri tergal man ko malla bo ɓalejo mari tergal man nden oya wala iri tergal man na terɗe maɓɓe potanna na darɗe maɓɓe potanna bolle maɓɓe fu na ko ɓe bolwirta potanna e toye ɓurdal haa ɗon kadi mo laati ɓurduɗo kam sey mo laati ɓurata hulgo Allah kadi inna akramakum indallahi atqakum Allah seniiɗo tagi on wa huwa makhluqun min alma'i wattin annabi adam alayhi salatu wassalam arandejo goɗɗo baba yimɓe o takrama daga ndiyam be loope wal ma'u wattinu mawjudani min adam ndiyam be loope bo kayum bo woodinama daga artino ka walano on Allah seniiɗo tagi ɗum kanjum man yo nden kam yimɓe e adama ɗo fuu tagirama daga wala kadi goɗɗo feere wiyata en gari daga en koni en tammi bo lortugo ha en koni mi tammi ko o ɓarata ton ɗo kam haala labka de en gari daga Allah kanko woni mo tagi en lortoto ha Allah bo amma haala en koni ka woda haala en koni kam en dayu ɗum to non man ɗo ɗum haala labka on ɗo Allah seniiɗo tagi on alladi halakakum o tagi on min nafsin wahidatin daga nafsu ngootu adam nde o tagi annabi adama goo ɗon ha aljanna yewende nangi ɗum ngam kala takle ko on ɗon goo fuu o nanday be muɗum wa jaala nden Allah halaka Allah tagi min ha daga to nafsu goo nafsin wahidatin goo min ha daga to nafsu goo zawja ha teɗiɗirawo maagu woni Hawwa o tagi ɗum gol yaskuna ilayha ngam o deɓɓo heɗiteɗiɗirawo goo ya alafu ha o wowa ɗum annabi adam alayhi salatu wassalam nde yewende nangimo o ɗaani se Allah seniiɗo tagiri Hawwa be beccal maako beccal nanal bo ɓurɗugal famɗugo ɓe mbi to a limi kala becce gorko fuu a tawa wakkere becce nano ɗo beccal gootal ɗo naqqisi ɗon e potata becce wakkere ñaamo ɓuri ɗuuɗugo kala gorko fuu a tawan bana ni jonta ka debbo mamo a teyi ɗo kayum fuu be beccal maago on tagira kadi na Allah seniiɗo waɗi ɗo ka daga aran daga ha annabi adam ɗon on modiɓɓe mbiyata Allah seniiɗo tagi annabi adama kam baaba ɓe dada fuu wala nden Allah seniiɗo tagi Hawwa kayum bo baaba ɗon dada wala nde tagrimo be beccal annabi adam nden Allah seniiɗo tagi annabi Isa alayhi salatu wassalam kayum bo dada ɗon baaba wala ɗum hikimaji Allah seniiɗo nden min be ma be oya ko lutti fuu jotta kam hakkunde baaba be dada Allah seniiɗo taganimo jonta kam zawja ha teeriɗirawo maako Hawwa liyaskuna ilayha ɗiɗaɓo maako ngam o mooɓo her muɗum o ala fu ha o wowa ɗum to nden a laara debbo be gorko no ɓe mbadata boral maɓɓe gondal maɓɓe ɗo na wala goɗɗo fuu wondata be tana muɗum bana irin no ɓe gondiri man o tagirimo banni man ɗo Allah seniiɗo yecci en ha hikima majum ɗo jotta kam o waɗi man liyaskuna ilayha ngam o de'a her maako to ɗon man ɗo sey gorko waɗa kayum man no de'irta no debbo de'irta her muɗum debbo bo waɗa no gorko de'irta her muɗum be kala gooto maɓɓe fuu wanginana oya yiide wanginana oya gongaku muɗum anda jotta kam
kawtal maɓɓe haa ɓe ngoni ɗo wala goɗɗo feere fuu association wa gonga feere nga nandi be je maɓɓe ngam kawtal maɓɓe gondal maɓɓe ɗo daga duniya haa lahira fuu to ɗum woodi yo nden kam hanayi ɓe jambotira kadi hani ɓe laaɓotira hakkunde maɓɓe hani ɓe mara goonga hakkunde maɓɓe hani bo ɓe mara amana alkawal hakkunde maɓɓe ɓe laaɓotira a yi Allah seniɗo be hikima muɗum bo o wi arrijalu qawwamuna ala nisa'i Allah waɗi yo jotta ka torraji ko hurete ha heɓa ngendam duniyaru go woɗa nden be sababu majum ngendam alahira bo woɗoya ɗum fuu majum dow gorko go woni kanko on ɗaɓɓititta debbo go teya ñiɓantamo ñamnatamo holtintamo nden nder kala ko mari haaje goo fuu ɗo woni dow maako ha deyde lawol sharia islama dey na bana woɓɓe feere gaɗata tawa ɗon man ɗo to goɗɗo hiisi laari ɗon ni tawa woodi hayru ɗuungu har majum a senden kam to laatake ngam dalila li yaskuna ilayha o de'a har debbo man kam ha o de'a be maako kam sey laata narral kam ɗon hakkunde maɓɓe narral ha wona hakkunde maɓɓe bo sey ɓe tokko laawol sharia dina islama to woodi mo woppi seeɗa narral go caɗɗum masine ha ngal wona wa yalafu ha o wowa debbo goo falamma tagashaha wakkati nde annabi adama mawake mo jama ha mofdi be debbo goo hamlan hafifa Allah seniɗo wi se o waami wamuru koydu o reedi reedugo koydu reedu man koydu man ɗume huwan nutfa kanjum woni toɓɓere mani woni her maako na yi teddayi kayum kam famarrat bihi o wancidi be majum jahabar wa ja'at li khiffati o dillan ha haajeji maako o loran o warta ngam dalila hoyuki majum to ɗon go jooɗi banni falamma asqalat wakkati jonta kam reedugo teddi har ɗon annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi kala tagaɗo fuu laatan toɓɓere mani ha reedu dada muɗum ñalɗe 40 daga ɓawo ton warta he'ere ƴiƴam ñalɗe 40 daga ɓawo ton warta tayre husre ñalɗe 40 ɗum timmi ñalɗe 120 lebbi 4 timmi ɗon Allah seniɗo lenata malaikaji wara fufanamo yonki goɗɗo wiya kadi na ɗon no yiya reedu man ɗo dimba bo daga sikayno lebbi 4 to yonki wala no waɗi dimbata na ka heefi yennore ɗon ha ɓandu ma yake feere nde dimba malla bo jungo ma pellel feere maja malla ha nofuru ko toy kanjum ɗo yonki feere marina yonki maki a mari ɗo noon kanjum ma non hutinirta her ɗon man nden har ɗon kadi malaikajo go umre kuje 4 be winduki ajal maako risku maako to o gaftaro malla o gabɗo fuu bindirgol ka arti windi Allah seniɗo on andi ko hunde ko nde yere fuu li kulli ajalin kitab Allah seniɗo wi kala ajal fuu bindangal yamhullahu ma yasa'u wa yusbit amma ha ajal ɗo Allah ɗo moyta ko yiɗi oɗo tabitina bo wa indahu ummul kitab jiiɗo deftere ha maako woni ha maako lawhil mahfuz woni Allah be hikima maako waɗi kala tagaɗo fu ɗo mari ajal kam ɗiɗi ɗo tabiti ha lawhil mahfuz to ɗowtaniɗo Allah seniɗo o hewtoya ha duuɓi ɓuranɗi ɗuɗugo to nanon bo o haɗa ga en man andu duuɓi maako no ɗuuri fu to o geddo Allah ɗo yake nden no ɗi ɗuuri fu a anda yotta ajal maako je mangal to ɗowtaniɗo Allah seniɗo bo a anda duuɓi maako man ɗo no ɗi wayi fu jotta ka ha ajal ɓurgal dayigo ɗo on hewtata fo o maayi o daga yeeso o duuɓi maako ɗuɗayni ajal ka ɗiɗi o mari amma ajal ɗiɗi man ɗo fu ajalji man fu Allah seniɗo on andiɗi ɗi woni ha lawhil mahfuz ngam daga arande Allah seniɗo ko arti tagugo fu tagi bindirgol wiyata bindirgol windu bindirgol wi ko bindanmi jawmam jawmirawo wi windu koddirki kala kuje fu a tarago dargal a yi ajal go fu windama toon li kulli ajalin kitab kala ajal fu binda ɗum nden Allah seniɗo wima yamhullahu ma yasa'u wa yusbit to yimɓe je jangi français en ɗo yimɓe je jangi philosophie en ɗo e wi destin sanjata destin sanjata destin ka sanjan yamhullahu ma yasa'u ɗo ɗume sona destin sanji yamhullahu ma yasa Allah wima kala ajal fu bindangal amma oɗo moyta ko yiɗi oɗo tabbitina bo ko yiɗi jotta ka ajalji ɗiɗi goo mo ɗowtanta Allah gurdam ma ko haɓuri juutugo ɗo mayata mo ɗowtanta Allah kay bo gurdam mum je ɓuri rammiɗiɗgo goo jotta kana destin sanjan amma wala mo andi ajal man ɗiɗi fuu kam sey Allah seniɗo se ndey sey jemma laylatul gadri to waɗi
ɗon Allah sallamnata hokkata malaika en andal ko waɗata hitande warande ñalomare ka jaare ko jemmare ka jaare wakkati nder ka ja wayne mayan yande man wayne ka ja deña dayete yande man wayne soyan hunde ka jaare wayne heɓat hunde ka jaare ɗo ka to ummi daga laylatul qadri ha yaago mawri laylatul qadri malaika en ɗo andi ɗo kam tabiti ha ajal gotal go Allah seni ɗo moyti imma jungal imma dammugal yamhullahu ma yasa'u wa yusbit Allah seni ɗo moyta ha ajal ɗo ko o yiɗi oɗo tabitina bo ko o yiɗi wa indahu ummul kitab ha mako jiiɗo deftere woni yo jotta kam falamma askalat wakkati reedugo teddi bi kibaril waladi be mawnuki ɓiɗɗo fi banni ha nder reedu hawa wastaka an yakuna nononna wa ashfaqa an yakuna bahima se ɓe kultori hey ta laata mumtewa wono woni nder reedu oɗo dey na kam ɗon arande yimɓe ɓe andano jotta kam dayeteɗo no wa'ata amma ɓe mbi konngol man ɗo sayɗanu hulni ɓe dey warada annahu lamma jaaha iblisu nde iblisu wari tawi hawa jonta ka nda reedu muɗum mawni wa qala laha iblisu wiyata mo ma hadha alladhi fi batniki ɗume woni ha reedu maɗo faqala wila adiri mi anda min kam faqala laha iblisu wiyata mo yahtamilu an yakuna kalban aw himaran aw ghayra dhalik na eftinan laata wamde won wonde reedu maɗo malla ɓosaru ko bo hunde wonde feere wa yahtamilu an yahruja min aynayki aw famiki aw tasuqa batnaki li ikhrajihi fa khawwafaha bi hadha kulli iblisu wiyata moyo na ɗum hemñinto waɗoto bo laato to wari wurtugo ɗo o wurtira ha yitere ma yakema kana wumi kadi malla bo o wurtira ha wakkere hunduko ma ko bo o seeka reedu ma o lutta wurtugo ɗo kam fu na yi torra waɗi iblisu wari hulnorimo be bolwa ɗum ɗo to o wi ɗo kam fu na yi waɗan noon yake nden fa aradatil amra ala adam se hawa fe'ini fiigo dow annabi adam kadi o yecci ɗum jonta kam da habaru nde o fe'ini fa da'awa rabbahuma nden ɓe tori jawmirawo maɓɓe kadi ila akhiri du'a almaskur ha yarugo ragare do a waran kado fala to ɗon kadi e nde o hulnirimo ɗon o wiyata kadi yake man kadi da'awullaha rabbahuma ɓe tori Allah jawmirawo maɓɓe ɓe mbiyata noy la in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin ɓe mbiyata jawmirawo la in ataytana to ni a hokki min waladan ɓiɗɗo salihan laaɓɗo sawiyan potɗo ha tagdi maako bana no min ba'i ni o wa'i neɗɗo bana amin lanakunanna min ash-shakirin wallahi min lattoto nder yettoɓe min ash-shakirin laka nder yettoɓe ma alayhi dow hokkego ɓiɗɗo o yake man kadi nda do'a maɓɓe ka ɓe ngaɗi kadi a sey hanani goɗɗo to heɓi ɓiɗɗo kam sey yetta kam ɓe wi yettore ko waɗi li anna sukra yajidu wa yu'azzimu ziyadatan ni'ami ngam yettore ɗum ɓesdan fahinta ha yettore go ɓesdanan mo moƴƴe goɗɗe feere la in shakartum la azidannakum to nini on getti Allah seni ɗo wi wallahi mi ɓesdanan on annabi adama be hawa ɓe mbiyata to ni a hokki min ɓiɗɗo potɗo wallahi min laatoto ni nder gettoɓe ma falamma atahuma waladan saliha wakkati nde Allah seni ɗo hokki ɓe ɓiɗɗo go potɗo bana no ɓe mbigo ha tagadi muɗum jalalahu shuraka se ɓe baɗani Allah suraka be jamu ha ɗo waddi wa fi qira'atin bi kasri sini wa tanwini be masugo sini les be jalle nden hamaja bo wala ɓawo alifi jalalahu shirkan ɓe gaɗani Allah kawtal ay sharikan kawtidirawo man ɗo na kawtidirawo je yottatake e feraku dey ngam annabi adama kanko on aran goɗɗo o annabojo bo wala no waɗira kanko kam shirku ha deydey shirku je ke feraku to ɗon go ɓe wi laatake na reedu aranderu on ɗo ko hawa dañi to o dañi ɓiɗɗo go fuu joɗata to o dañi ɓiɗɗo fuu maya ɓe wi ɓiɓɓe waɗan ɗiɗo na ko tato ɗon go fayinta iblisu wari ɗum fuu ɓe hoɗɗirore Allah dey ha wara waɗa wasuwasu iblisu wari ɗon go wolwata se wiyata ɓe inna ɓiɗɗo go abdul harisi to ɓe ƴowni ɓe inni ɓiɗɗo ɗo abdul harisi nden ka o yeeɗan to fima atahuma ɓe gaɗani Allah shirkan kawtal
ɓe hawrani allah fima atahuma heedi ko hokki ɓe kawtal man ɗume bi tasmiyatihi abdal harisi be innuki ɓiɗɗo go abdul harisi almunasabu an yaqula fil ibada aw fil ubudiyya jottaka ha dewal na ko malla ha jaggu wa innama huwa ishrakun fi tasmiyati shirku man ɗo ha innuki tan wa huwa laysa bi kufrin ɗo kana ɗum keferaku kanjum ha innuki tan ɗo to balta ta'ammuduhu haram amma innuki amduki ni be anniya muɗum won ha waɗana allah seniɗo kawtidirawo waɗa inna hunde feere ɗo kam ɗum dagata li adami ta'zimihi shar'an ngam soyde teddingo allah yaake nden ha sariya wa amma nisbatu lil mu'azzami shar'an amma ha ko lencititte ha teddinaɗo ha sariya ka abdin nabi bana goɗɗo inna ɓingel muɗum abdul nabi abdul rasul ko nandi iri man to non fahinta faqila wiyama bil karaha kanjum man ɗo fu ɗum gañaɗum abdul nabi ɗo na annabojo tedduɗo kanjum waɗi o wi o indi ɓi ko abdul nabi ko rasulu bo kay bonnulaɗo bo tedduɗo kanjum waɗi o innata ɓi ko abdul rasul to ɗum gañaɗum kanjum fu hana e waɗa non walhasilu anna nisbata lil muazzami shar'an la hurmata fiha dede teddinaɗo ha ɗo sariya ɗo wala dede hormuki ha dede a innira inde goɗɗo be man wali gayri haramun illam yataqidil mabudiyya amma innorago be ko luuti ɗon ka haramun ma sam to nini o haɓɓayɗo jaggu heedi muɗum o dayeto kadi ɗon go sayɗanu iblisu wiyata innemo to on innimo abdul harisi ni nden ka o yeeɗan se ɓe innimo abdul harisi go walam yambagi an yakuna abdan illa lillahi handay bo ko moye laata abdu kam ko ena o laata abdullahi on o laata maccuɗo allah on walaysa bi israkin fil ubudiyati laataki hawranago allah heedi jaggu heedi dewal ko waɗi li ismati adam ngam reneki annabi adam moggal annabo en fu ɓe denaɓe ɓe ukkata ha gedde kalluɗe ɗe kamɓe to laatake hunde ngal laati geddal ha maɓɓe ma enen ka ɗum giɗa ɗum on ma en kuwa amma ha haram ɗo ɓe huwata wa rawa samura filli anin nabi sallallahu alayhi wa sallam qal lamma waladat hawwa'u tafa biha iblisu wa kana la ya'isu laha waladun lamma waladat hawwa'u de hawwa'u dañi tafa biha iblisu se iblisu wari tarake mo wa kana la ya'isu laha waladun latake ɓiɗɗo bo wurantamo sam ɓiɗɗo to o dañi ɓiɗɗo fu ɓiɗɗo go maya taw ɗon man wa dhalika annaha waladat qabla dhalik hawwa'u dañino daga yeeso dañeki oɗo jotta mo ɓe inni ɗum abdul harisi ɗo o dayno abdullahi ɓe wi mayna o lori o dayi fayinta ubaidullahi mayna o lori o dayi fayinta ubaidurrahman mayna ɓe fuu maɓɓe fa asabahumul mawtu wade wapiɓe wa kana yulhu alayha kulla marra amma kala nde waɗi reedu fuu iblisu waran tawa mo wiyamo yo o inna ɓingel ɗo abdul harisi to ɓe inni ɓingel man abdul harisi ni nden ka yeeɗan iblisu banni waɗata fa alaha alayha fil akhiri nder ragarere o wari o tawi hawa o wiyata ɗum noon fa sammathu abdul harisi se wawugo inni ɓiɗɗo go jottaka abdul harisi kama afadathu riwayatul mufassiri bana ko tafsir o waddi ɗo o wi laatake wurantano hawa o ɓiɗɗo sam ko o dayi fu ko ena maya la ya'isu laha waladun faqala sammihi abdul harisi nden iblisu go wiyata ɓiɗɗo ma dayi jonta ɗo innumo abdul harisi fa innahu ya'isu nden kam o wuran o fasammathu se hawa go innimo abdul harisi go fa asa o wuri kanko ka o mayayi fa kana dhalika min wahyi shaytan bolwa ɗum ɗo laatake nder wahyu shaytanu kadi wa amrihi e umrode shaytan rawahul hakim filli hadise o wa qala sahihun o wi hadise on man ngol cahigol wa tirmiji non tirmiji fu hakim abu abdullah an-naysaburi wa tirmiji muhammad ibn isa ibn sura tirmiji wa qala kayem bo wi hasanun gharibun o wi hadise on man ngol hasan ngol garib yo nda de o wiyata ha ala sirkugo o wi fata ala allahu allah ɓagake allah towi amma yushrikuna accini ko ɓe kawtanta ɗum ay ahlu makkata bihi ko yimɓe makka hawranta allah min al asnami ibgo e labbi ɗo allah seniɗo ɓuri noon wal jumlatu musabbibatun jumla man ɗo woni sababu man arfu ɗum arfitaki ala halagakum
ha Allah seniɗo tagi on ɓe daga tagugon ha annabi adama go to wama baynahuma ko woni hakkunde man ɗo itiradum ɗum fe'inki haala on o waddi caka haala o waddi haala gotka feere nden o wiyata fa ta'ala allahu amma yushrikun ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. قال الله جل وعلا أيشركون ما لا يخلق شيئا أيشركون به بلا بحورنا الله في عبادته دول يمبي مكة به ما لا يخلق شيئا دم كتغتا هونه وهم يخلقون هم بما بتغته بتغابه deweteɓe maɓɓe ko ɓe ndewata ka yummana ɗum taga ɗum nden kadi noy ɓe hawrinirta ɗum kadi ɓe wiya ɓe rewdan ɗum be Allah wala yastati'una lahum deweteɓe maɓɓe man mbawantaɓe aydi abidihim heedi dewoɓe ɓe nasran ballal wala anfusahum yansurun ɓe ndewata man laataki balloɓe nafsuji muɗum ma ɓe fota yiidugo yimɓe ɓe ndewata man ɓe dokkata ɗum hayru ɓe kaɗanta ɗum sharru accina deweteɓe man hamɓe fu to sarri titi ɓe ɗo ɓe mbawata haɗugo wa ala anfusahum yansuruna biman iha be haɗgo sarrigo mimman arada bihim su'an ibgo e on mo muñaniɓe kalluɗum min kasrin ibgo e fusuki aw gayri ko tana man wal istifhamu famtinkiɗo littaw behi ngam ɓakore ngam felugo ɓe be ñiddingo kuugal maɓɓe ngal ɓe kuwata kadi deweteɓe maɓɓe man ɗo to nini nafanno kam na wawanno wallitirgo ɓe hokkanno ɓe hayru haɗanno ɓe sharru accuka noon ma kayum bona hokkanno hoore mum hayru haɗa hoore muɗum sharru ɗum fuu majum na deweteɓe may mbawata noon wa in tad'uhum to ni ɓe ƴewni deweteɓe maɓɓe go ɓe ndewi ɗum ay al asnama labbi a yi Allah seniɗo waddire lameri man ɗo ba hunde marde hakkilo ngam hamɓe nde ɓe waɗi hunde go dewete ɗum ba marɗum hakkilo so na noon ko wiyanno wa in tad'uha amma Allah seniɗo wi wa in tad'uhum ay al asnam labbigo to ni ɓe ƴewniri ɗi ilal huda fa kanda la yattabi'ukum ɗi tokkata on bitahfifi wa tasdidi la yatba'ukum la yattabi'ukum sawa'un alaykum fotan dow moɗon ada'awtumuhum ilayhi on ƴewniri ɗi heedi hayru am antum samituna ko on jeeɗi addu'a'ihim on accini ƴewnugo labbigo fuu la yattabi'uhu ɗi tokkata hayru man to labbi man on wi on ɗon ndewaɗi to on ƴewniri ɗi her hayru ma ɗi jahata ton to nden kam fotan kadi on ƴewniɗi be on ƴewnayɗi fuu ngam ko waɗi ngam labbigo na ɗum kuuje nanande sakko yo ɗi tokka on la yattabi'uhu li adami sama'ihim ngam so ene nango labbi man na ɗi nanata ɗum kuuje baɗɗe on daga nane ma innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum إن كنتم صادقين ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون. قال الله جل وعلا إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم إن الذين تدعون ande labbi ɗin ɗi ndewoton nden Allah wi ɓen ɓe ndewoton ta'buduna ɓe on ndewata min dunillahi tana Allah ibadun ɗum jeyaɓe mamlukatun labbi man ɗi maraɗi amsalukum bayeru moɗon ba on laati on maraɓe Allah mari on labbi man fu Allah on mari ɗi kanji ma ɗi marayi hoore maji sakko ɗi mara on sakko on ndewaɗi fad'uhum falyastajibu lakum
ndeweɗi kadi jotta kam falyastajibu lakum ɗi jabana on du'aakum du'a moɗon le in kuntum sadigina to on laati on gonɗuɓe fi annaha alihatun labbi man ɗum deweteɗi to na andi Allah seniɗo umrata ɓe kalluɗum kam Allah seniɗo wolwi yecciɓe on ha dede no ɓe kirlitira daga ha yushrikuna ɗo Allah seniɗo fuɗɗi jotta kam ha felago yimɓe makka dow shirku maɓɓe ɓe gaɗata nden wanginaniɓe labbi man kanjima ɗi maraɗi banno ɓe laati ɓe maraɓe moye mari ɓe ɓe labbi man fuu ɗum Allah seniɗo to jotta kam to ɓe mbi labbi man ɗi deweteɗi kam na ɗi maran bawɗe ɓe ƴewna deweteɓe maɓɓe man le labbi man ɓe do'oroɗi le ha ɗi jabana ɓe kadi in kuntum sadigina toon laati on gonɗuɓe fi annaha alihatun har kanji ɗo ɗi deweteɗi summa bayyana hoti Allah seniɗo wangini kadi ayata azjihim alama tampere maɓɓe wa fadla abidihim alayhim e ɓural bo dewoɓe labbi man dow maɓɓe Allah seniɗo wangini labbi ɗo ɗi tampuɗi nden Allah seniɗo wangini kamɓe dewoɓe labbi man ɗo ɓe ɓural labbi man kadi nde ɓe ɓural labbi may kana hanayno ɓe ndewaɗi to ɓe on hakkilo kam faqala Allah seniɗo wi alahum arjulum kadi labbi ɗi ndewoton ɗo kam ɗi ngoodi kosɗe na yamsuna biha ɗe ɗi jarata ɓe muɗum amma labo bal accina alahum aydin bela wodani ɗi juuɗe na aydin ɗo jam'u gotel man wiye yadin jungo labbi man ɗi ngoodi juuɗe na yabɗi suna biha ɗi nangira be jungo man amma labo bal accina alahum ayunum bela wodani ɗi gite kadi yubsiruna biha ɗi ɗon gira be gite man na amma labo bal accina alahum adhanun bela wodani ɗi noppi yasma'una biha ɗi ɗon narra be maji na istifhamu inkariyu famtirki ɗo ki yankirki ɓe hallinki kuugal maɓɓe ay laysa lahum shay'un min dhalik ko limta ɗo fuu labbi moɗon man wala ko ɗi mari ko gotel nder majum mimma huwa lakum ɗum ko laatani on onon nden kam ase on ɓuran labbi moɗon man nden kam labbi man ɗo ɗi jottayi rewego kadi labbi man na to on kolwandi ɗi nanata wala jungo wala kosgal wala ɗi nanata bo fayinta ɗi gi'ata kadi ɗo kam na hunde wande kadi on tindinirama banni kam ɗi ngala kosɗe ɗi jarata be mum ɗi ngala jungo ɗi nangirta be muɗum ɗi ngala gite ko ɗi girata be mum ɗi ngala noppi ko ɗi narrata be muɗum accuni on onon on mahi kuje malla on sehi kuje se on darni tan on gaɗi ɗum dede no on giɗi fuu on waɗi gito ɗo furti ko ko giyata on waɗi junga go ɗo yori non non ga dimbata sakko ga nanga hunde kosngal go dimbata sakko taw noppi go on waɗi ɗo ɗumana ko ko ɗi nanata woda fakay fata buduna hum nde banni wayi onon on ɓuran kuje man onon sehiɗe malla mahi darni kadi fakay fata buduna hum no on ndewrata ɗi wa antum atammu halan minhum onon bo ɓuri timmugo yaake dininta labbi man nda onon ka on godi kosɗe Allah tagani onon ɗo jahara be maje on godi juuɗe bo on ɗo nangira be majum ko on mari haaje fuu on godi bo gite on ɗo gira be majum on jaha on giɗi fuu on godi noppi bo on ɗo narra be maji huude ko on mari haaje fuu kadi kanji bo ko gotel wala kam na onon ɓuri timmugo yaake kadi nden kam handa on rewaɗi kadi nde onon ɓuri timmugo yaake dinintamaji qul lahum ya muhammad wiɓe an muhammad ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun ud'u shuhada'akum shuraka'ana ud'u shuraka'akum yewne kawtidiraɓe moɗon ila halaki fa halkukiyam yeccuɓe an muhammadu jonta kam ɓe ƴowna labbi man ɓe mballitoro be labbi maɓɓe man fuu jotta ka wi ɓe mballitore be labbi moɗon fuu ha konnagu am ha soyde yiɗgoyam ha waɗgoyam torra kala kadede on mbawi fuu ƴewne labbi moɗon manni on kawta be maji ila halaki fa halkukiyam nde on ɗon ndewaɗi ka na on ɗogi aɗi nafanna na on ɗogi aɗi goodi bawɗe na to onon be maji fuu kawte kadi jonta kam ud'u shuraka'akum yewne kawtidiraɓe moɗon ila halaki fa halkukiyam ko wigoyo yewnede on kawta be labbi moɗon man fuu on barayam ɓe ɗi mbawatna kamɓe ma ɓe mbawata summa kiduni hoti fewjaneɗam waɗe dabare kallude nde on andi to yotti heram torratam mi anda onon on waɗi ɗum fuu gaɗe ɗum fala tunziruni ta muñaneɗam sam ko wakkatiyel peetel gaɗeni ko torrata yam man jonta tumhiluni ta muñaneɗam fa inni la ubali bikum min o mi faalaki on
tata yiya kalimaji banni a wiya an bo goɗɗo mo a woldata be muɗum aɗum yiya bana o ɓuro a wiya o waɗa ko o yiɗi fuu jotta ka wala ko yaalima yaalete dey o waɗan hunde wonde feere ka tawa yaalima man ɗum welata to ardiɓe men ɗo se en ɗowtanoɓe ngam ɓe umrata en keferaku to umri keferaku ka fakat be geddal fu ɗowtare wala hen muɗum ardiɓe men ɓe diina ɓe ɓe duniyaru fu se kakkilanen ɓe be dalila maɓɓe ɗo on en keɓata deydey no en bolwira kalimaji men en ngaajo yimɓe allah be hikima muɗum les boliɗe men ɗo o handani yimɓe ɗuɗɓe masine amma to en narrayi be ardiɓe goo yaake nden yimɓe fuu paman yo ase woodi dammuɗum ɗon ha hakkilo en men seeɗa yimɓe pamanan en yaake nden ɓe gurtan haala meɗen dey malla bo ɓe paddan en ɓe kaɗa en heɓata wajugo gobande ɗe no handi nasalullah salamata wal afiya annabijo sallallahu alayhi wa sallam o nelaɗo allah accuka non ma ɓurduɗo tage fooji fuu kanko woni ɓurduɗo kanko woni jagorɗo ko taga fuu accu ɓiɓɓe adama tan hawtade ɓe noon kalimaji ɗi o wi'ata be hoore maako allah seniɗo on wimo ɓul wi'u an muhammad ɓulla hum wiɓe ya muhammad usuraka akum ƴewne kawtidiraɓe mon ilaha laki fa halkukiyam summa ki duni hoti fewjaneɗam kadi fala tumjiruni tata muñaneɗam sam tumhiluni ta muñaneɗam ko wakkati en no famɗiri fuu fa inni la ubali bikum min ka wala ko yaaliyam be moɗon mi falata on sam non banniman ɗo nde allah wimo o wi'a non ɗo a andi fakat allah renanmo e goɗɗo feere bo goɗɗo wi'a min ka wala ko yaali am sam mi andi allah ɗo wondi be am en ja sesi ko yaali ka ɗon ɓe en gondi ɗo se en anda no en mbaɗata be maɓɓe ɓe en gondi ɗo se en dawrida be maɓɓe to en giɗi ha haala men nane en mara nasaraku se en dawrida be maɓɓe ko laati boɗɗum kam fuu non on wawata wallititgo en ha kala muggal kuugal fuu en ɗo giya qissaji ɗi allah seniɗo yeccata en annabo en no waadi be yimɓe maɓɓe kanjum man ɗo fakat famnan jam hakkilo yo ardiɓe man ɗo se o dawrida be maɓɓe so na non kam nasaraku famɗan ha goɗɗo dey inna waliyallah إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. قال الله جل وعلا إن ولي الله الذي نزل الكتاب داكو الله سنيدو وي النبي صلى الله عليه وسلم وي هيفرɓe go yewne kawtidiraɓe labbidi on ndewata ɗo fuu hawta be moɗon mbaɗeɗam ko on mbawi fuu inna waliya ande ketiniɗo am kam allahu allah mutawalli umuri ketiniɗo fiiji am kanko oɗo heyi am ha kala muggal fiiji am fuu mi andi allah seniɗo ɗo heyi am o heyatam sarri moɗon yottatayam to ɗon man ɗo o wiyata alladi nazzala alkitaba allah mo mi wi ketiniɗo fi am ɗo kanko woni mo jippini deftere alqur'an wa huwa yatawalla salihina kanko hetinta yimɓe laaɓɓe fuu bi hifji be denal maako alaati a laaɓɗo ɗo toru allah seniɗo rene ta jaɓu hukkugo ha fitina bo fahinta walladina tad'una min dunihi ɓenɓe on ndewatatana allah la yastati'una nasrakum ɓe mbawata walluki on wala anfusahum yansuruna ɓe laataki ɓe balloɓe nafsuji maɓɓe ma fa kayfa ubali bihim noy mi falortoɓe kadi ɓe mi wi on to niɗi on jownamo wallotira ɓe maɓɓe ha halkukiyam ɗo ɓe wawata walluki on accuka ɓe mbawata walluki on ɓe mbawata wallugo nafsuji maɓɓe ma na deweteɓe mon man ɗum kuje baɗɗe on ɗe gala yonki ma sakko ɗe gaɗa hunde wonde feere wa in tad'uhum to ni on rewi on ƴewni ay alasnama labbigo to on ƴewniri ɗi ilal huda fa kanda la yasmahu ɗi nanata
wa tarahum giyaɗi ay alasnamu labbigo ya muhammad al muhammad to a laari ha labbi maɓɓe ɓe mahi ko ɓe sehi ɓe darni ɗo giyaɗi yanzuruna ilayka ɗiɗo ndaare ayyugabilunaka ɗiɗo husiti hen ma dey kad nasiri ba daarowo a yiya ɓe pawna ɗum ɓe waɗa gitogo ko ɗo purti ko ɗo ndaare wa hum la yubsirun ɗi giyata dey wona ko ɗi giyata naɗi baɗɗi hujil afwa jogita yaafuye ay al yusra hoyende min akhlaqin nasi koye gikkuji yimɓe wala tabhas anha tata wiɗita ɗum a yiɗe de ko allah seniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wiya ɓe ƴewna labbi maɓɓe man ɓe kawta be maji fuu halkukimo goo allah seniɗo wimo hujil afwa jogita al afwa yaafuye al yusra hoyende min akhlaqin nasi koye gikkuji yimɓe wala tabhas anha ta wiɗita ɗi an kam yimɓe ɓe on gonɗi ɗo hutinir be gikkuji maɓɓe banguɗi ɗi gi'ata ɗo cuuɗiɗi maji kam na a gaynako dow maɓɓe allah ƴamayma nden bo gikkuji maɓɓe koyɗi ɗo an bo hoynanɓe gikkuma ta laatu a sannowo gikkuma dow maɓɓe kadi wa amur bil urfi umru mbondi almarufi ko laati boɗɗum ha sari'a dey na ko laati boɗɗum ha nafsuma be nafsu yimɓe man ko laati boɗɗum ha sari'a ɗo umra ɗum wa arid anil jahilin ɗoyɗo accin jahili en nden ka to a umri boodina hande nde bo a haɗa kadi wa arid ɗoyɗo anil jahilina accina majjuɓe fala tugabilhum bi safahihim ta husotir be maɓɓe be johare maɓɓe a yi goɗɗo jahilijo o waddante haala johaha o waddante kuugal ngal johare ɗum man yadata be ma a tawa on torrotiran kadi tata waɗu ta sabbibin ma ko waɗata ha o waddane boliɗe nde johare ta sabbibin ma ha o waddane habre nde johare habdu an ka hutinirwa kere koye ɗum ɗo allah seni ɗon wi hujjil afwa jogita yaafuye laatu a jaafowo yimɓe a laati a jaafowo ɗo a anda allah seni ɗo yaafete an bo to a laati a koynuɗo ɗo a anda allah seni ɗo wallete ha yaafoyende ha nastoye aljanna tokkirni her wakkere koye ɗum to hunde laatake farilla ɗo kana wala ɗe horde no ɗum saɗiri fuu sei tagu tono allah wallita ɗum kadi dow huwugo ɗum to hunde laati ɗum haramun no ɗum hoyiri ɗum weliri fuu ɗo bona sei tagu ɗuncita ɗum tono allah seni ɗo rena ɗum amma ko luuti noon ko laati caka caka na ɗum haram na ɗum halal anduno a hurata her majum kayum bo wa arid ɗoyla anil jahilina fala tugabilhum bi safahihim tata husitir be maɓɓe ta fottu be maɓɓe be johare maɓɓe tata goɗɗo waɗi johare dow ma an bo a wi a wati tan ta waɗu non a yiɓi adama ɗabi'a mum no woni to nini goɗɗo huɗimaɗo suno mako a huta mo to nden an bo to a wari hutugo go a huɗan ɓura je mako to sayɗanu bo ɗon jotta kam wurwa kadi jotta kam wallita ko moye fu deydey no turtirta dow oya ha ɗum sabbibina kadi ɗum waɗa haala kalluka wa in kana al muradu bil jahilina du'afa'u l'islami to nini muño laatake be jahili en ha ɗo ɗo o wino na wa arid anil jahilina in kana al muradu bil jahilina al kuffar to nini ɗum heferɓe on muyra be jahili en man her ɗo wa bil iradi adamu muqatalatihim be ɗo e laago man bo tata a habda be heferɓe man nden kam fal ayatu mansukhatun bi ayatil qitali nden ka aya man ka naskhiraka be aya habre de allah seniɗo jippini no aya ujina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu to nden kam aya ɗo kanka kam ka naskhama kadi to nini wolwama ɗum hefer bon a ɗoylanoɓe tata a habda be maɓɓe kam wa in kana al muradu bil jahilin enoy to muño laatake be jahili en ɗo du'afa'ul islami ɗum tampuɓe islama on wa asfa'il arabi ɓe nden tampuɓe arab en wa bil iradi adami ta'nifihim be ɗoylugo man bo laata soyne tawn e torruge ɓe wal iglaji alayhim e soyne ñaɗɗinanki ɓe to fal ayatu mukama nden ka aya man ɗo ka muhkamu ka nashaka nden kam to laatake ɗum tampuɓe julɓe to laatake ɗum manjuɓe julɓe to laatake yimɓe goo ɗum yimɓe kawyinko en boɗiɗe no a woldirta be maɓɓe ɗo to a ñaɗɗinani ɓe ɗo on narrata yo nden kam sey a hoynana ɓe boliɗe man aya man ɗon dow noon wa kalamul mufassiri yashhadu lisani amma boliɗe tafsir o ɗo ɗo wari dow ɗiɗaɓol man on nonnoon mana majum ɗo ha konngol allah seniɗo fasfahi safhal jamil allah seniɗo wino annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha aya gon ka feere fasfaha ɓeena a safal jamil ɓeenuki bootki
goɗɗo toñima ɗo tata yo a lora a waddinamo toñande man ma wayne a waɗi am ni amma mi yaafima ta waɗuma goɗɗo toñima ɗo jaafamo tan wa huwa alladi la itaba badahu kañum on yaafuki borkiɗo kifelore wala ɓaawo muɗum hadihi aya talimu makarimi l akhlaqi lil ibad aya ka kaɗo andina yimɓe teddungal gikkuji ɗo andina jeyaɓe allah teddungal gikkuji falaysa haja lamru min khususiyati sallallahu alayhi wa sallam ubrore nde nde laataki nde hertorama be annabijo sallallahu alayhi wa sallam kayum tan de accina ummatore mako bo tokkindemo hujil afwa wa amur bil urfi sakko ma an janginowo sakko ma an jangowo sakko ma an heɗitowo janginowo be jangowo kadi to nana on laatake on ɗo mari hoyede hakkunde moɗon kana ɗum saɗan a janginowo a wi a janguɗo a ñanguɗo masina muyanta jangoɓe an jangowo bo non fayinta a muyanta janginowo on narranna e an keɗitowo an bo a muyanta goɗɗo janginowo koye jangowo on narranna hujil afwa a seeɗon kam holli en ɗum huuɓi kadi jogita yaafuye yo amur bil urfi umru bondi wa arid anil jahilina ɗoyla accu jahili en to gandi haala kalluka an bo a jaaboɓe iri majum on narranna ɓaawo ton sey habre nde nden nasalullahu salamata wal afiya ndaaren nanen keɗiten ko yimɓe wolwata ha radio sociaux ji ɗo haala ɓe joftata derke en ko joftata usen ɗo boliɗe jam en hakkilo na mbaɗe ni kaja turtaneɓe waɗe ni a turta a yaha toy turtol maman ko ngol nafata turtugo kam habdu a joga gonga on a joga gonga ɗo bo a muña yo jotta kam a laatan nder yimɓe ɗumaniɓe kadi to yimɓe wata wasaw bil haqqi wata wasaw bil sabri wasotiranɓe be gonga wasotiranɓe be muñal go na ɗon no nder yimɓe ɓe rusɓare wala dow muɗum na se goɗɗo wona nder maɓɓe wona ma ɗum kañum on ma woni kamɓe kañum kadi tata husitir be maɓɓe wa arid anil jahilina ɗoylu accu jahili en wa imma yanzagannaka mina saytani nasgun wa imma fihi woni her muɗum in ngamu munnuki nunu in a sartiya sarɗinkewol fima heedi ma almasida ɓesdagol in ma on haalabar wonno ayi to a wi in ma teddi ha wolugo kañum kadi ha arabiya nunol go munna nder mimi go waɗi siddere imma wa imma yanzagannaka mina sayɗani nasgun to ni dippitoyen iggo e sayɗanu dippitima to pirlitoyen iggo e sayɗanu firlitima hendoyel ma be kuugal bongal daga to sayɗanu ayin yasrifka amma umirta bihi sarifun to ni woodi pirlitowo to woodi faddowo faddima firlitima accinima hunde ko a umra be man haal bo allah seniɗo umrima kuugal man a huwa nden pirlitoyel wari faddima fastaiz billah moltor allah jawabu sardi go ha in gollatogo wa jawabul amri majufun amma jawabu umrore ka moytama wolwaka to nden ka to a waɗi noon fastaiz billah to a moltori allah ɗo waɗannoy ay yarfa'ahu an allah seniɗo duñanmo kadi o accine yerbanmo a se kala hunde fuu molta innahu hanko allah samiun o nano lil gawli konngol alimun o anduɗo bo bil fiili kuugal annabijo sallallahu alayhi wa sallam o andini yimɓe ha moltago kala hunde fuu nder majum to a wari wurtugo saare ma a moltake to nini woodi hunde waɗima a moltake sayɗanu dayotoyake man min sarril waswasil khannasi alkhannas to nani inde allah innamani o daytoto kanjum kadi huugal ko a huwata fuu toru allah seniɗo kisnam ha majum laaru qul a'udu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq jangu ha sunna alara moltago man on qul a'udu bi rabbin nas malikin nas jangu alara ɗum moltago to woodi hunde a yiɗo fadde haɗe kuugal khairu ɗo yawu toru allah seniɗo hisne ngam wala kisnowo sona kanko a yi woodi hunde nde yiɗi yerɓugo ma ha huwa kuugal sharru yawu toru allah seniɗo hisne ɗon bo wala kisnowo kanjum ɗo sona kanko fastaiz billah moltor allah innahu kanko allah samiun o nanowo alimun o anduɗo a wari jangugo qur'an a uja bisma hidde ko jangoɗa bandede ko allah seniɗo waddani en e jagarata qur'ana fastaiz billahi min ashaitanir rajim derɗiraɓe julɓe ɗi adamajo julɗo ɗo ha woni fu o lismoto inde allah seniɗo
ha o heɓa hunde ma Allah o ɗaɓɓitirta, ha o hisa hunde ma Allah o ɗaɓɓitirta. To waɗi banni oɗo andi to hayru on o heɓi yo ɗum hoddirore Allah, to sarru heɓimo o andi ɗum hoddirore Allah. Tikkere waɗa o tikkata o ɓernata ngam man haɗatamo torugo Allah seniɗo. Katto Allah seniɗo muyi en danar ha konngol Allah seniɗo, fasta'is billahi innahu sami'un alim. Kanko Allah o nanowo o anduɗo, Allah seniɗo nanowo do'aje men, kuuɗe men ɗen kuwi boliɗe men ha nder lewru suumay ɗo fufu Allah seniɗo nanowo ɗum, o anduɗo bo bande de no en kuwiri. Mo wolwi hayru Allah andi, mo wolwi sharru Allah ɗo nana, mo wolwi sharru Allah ɗo nana, mo huwi kuugal hayru Allah andi, mo huwi kuugal sharru Allah andi. Be andugo maako man sabbibinan kadi o warja dow majum. Kadi derɗiraɓe ha nder lewru suumayeru ndu be moƴƴere Allah seniɗo a tawa yimɓe ɓe lismakino julɗugo be yimɓe wakkatiji, a tawa wakkati jowi fu lismi juldan be yimɓe. Ndara no julirde heewirta suumaye ɗo le, to laato en ekkiti en mbowi ɗum ha lewru timmi kam, ko lewru suumayeru wurti fu en dogo dow majum kadi. A yiya yimɓe kala wakkati fu ɗo janga Qur'an, julirde nde nastuɗa fu a yiya ko moye fu ɗo janga Qur'an, ko lewru suumayeru wurti fu en lisme ha jangugo Qur'anu kadi. Suumago ha lewru on en suumi lewru ha timmi kadi nden kam en lismo suumugo ñalɗe goɗɗe ha lebbi garanɗi bo, bana jeegoje juldandu. Acca haala yimɓe mbi'an ɓe way daga juldandu ha yaago wayrondu suumay nde a suumi fu jeegoje way heɓa barjari maje. Na non hadisewol wadday non, lorte laare sar hadisewol man. Ha nder lewru juldandu man on suumete jeegoje man. Non fayinta sadakaji jakkaji ɗi yimɓe dokki nder lewru suumay Allah jaɓan ɓe hokkuɓe barjari, renan ɓe jawle maɓɓe. Ɓiɓɓe adama ɗo ɗo mari haaje kuje man ko na nder lewru suumaye fu. Yimɓeji ballitan ɓe yimɓe be defugo hirande lenda goɗɗo ko ƴewna goɗɗo ñamda be muɗum yewa suumay ha muɗum. Ñamduɗo kala ko nde fu ɓi adamajo ɗo mari haaje majum. En ciftore ko lewru suumayeru wurti fu. Yimɓe baba en ci'e ɗo suklani holtingo dada wayne en be wayne en man. To jotta numele kadi talaka en woɓɓe feere wala ko holtira man, ɗum dottijo be iyalu muɗum be ɓikkonji, o nayejo dow man fahin, o ñawɗo, o talakajo bo fahinta. En ɗo numanaɓe kamɓe bo to julde waɗina, woɓɓe feere ɗo halfi ɓiɓɓe atime en e kamɓe bo noyi en numa kamɓe fu ɓe holtingoɓe. Goɗɗo numa kayum bo to maayi no acci ɓiɓɓe muɗum atime en, pule rewɓe o yiɗa goɗɗo mo halfata ɓe ɓaawona. Waɗu deydey mbondi a heɓa mbondi ndi wona ɓaawo balɗe maɗa. Non yo deydey kuuɗe hayrude en laati en ɗo kuwa, en naafi salatu tarawih julde alkaweje ɗo en ɗo juula ha lewru waral ha lewru timmi. Kadi mo wowayno juulugo ɗe na ha lewru suumay, jotta ka to lewru suumayeru timmi fu derɗirawo julɗo a heɓi a wowake ɗe, tokku tata accuɗe. No a tokkirta to a andi ummugo ragare jemma ɗo saɗane, to a juuli sa'i a hooti hidde ko a ɗana ɗo, juulu nafilaje ma fu a lutta ɗanago. To a ummini a ummana julde subaha, accuka non ha sappo ragareje ɗe. Kadi bo fayinta en ɗo juulata hajjudu. Yimɓe feere ka Allah fondi ɗum alkaweje may be ta hajjudu man nde hawrini timmini Qur'anu hanki, na yi ɗum moƴƴere Allah seniɗo. To a tawama ha maɓɓe ko a dursayi nde, ko a janngay Qur'anu go a timmini, aɗo heɗita liman man ha timmini ɗo, barjari ma be maako fotan. Kanko ni o woodi sawto, an bo aɗo nana. To ɗon man ɗo fayinta en dogu dow juulugo jemma ɗo, teddugal goɗɗo woni ha naafugo jemma. E noon derɗiraɓe julɓe, lewru suumayeru ɗo a tawa ko moye fu ɗo renti, ananta kalimawol kallugol ha hunduko mum, a yiyata huwi kuugal kallungal. To derɗiraɓe sukaɓe ɓikkonji motoɗo, wala jotta kam wa'ay rejo hande ka hami wa'a rejo surna walla moɗa kuukoye feere ha ɓandu sata, ɗum fu nder suumayɗo wala. Haɗayma huwugo kuugal ma bo derɗirawo julɗo, haɗayma heɓugo seede. Useni wiccu kuje ɗo kanje ka accuɗe dayta ɗe. Kuje ɗo ɗe ɗuɗɗe to en mbi en bolwan, amma kadi ko en bolwi seeɗa ɗo fa fihi kifaya. Ha ko en findini ɗo Allah seniɗo ɗum en paami ɗum he'awen en henitoro be majum. Allah seniɗo jaɓan en kuuɗe meɗen boɗɗe fu windane barjari. Allah seniɗo yaafu bo kalluɗe men fu, yaafan mayɓe meɗen, saaroji meɗen, bandiraɓe men be moggal julɓe fu. Assalamu aleykum.